il faut haalnamo Tidiane mi nani haalama Tidiane ko ɗum noddirɗa kam Tidiane mi wima hakkude Dieynaba e Ibou hay dara ala hen Tidiane Dieynaba yiɗa hay goto sona an artir hakkille ma ñaama ha kaara ɗanoɗa ha beltoɗa ganda Dieynaba yiɗa hay goto sona an Mariata Dieynaba yo haalanma gonga Dieynaba ñande fof ñande o doddat kam omi wiyama Tidiane okkam daane wallahi lazim so tawi noon ko on gorko tawi Dieynaba no ñaago comme daane billahi wallahi taala mami maayi e nder galle mo mais mi hokkata Dieynaba daane ɗum ɗon moom il faut o acca hakkille makko ɗon Tidiane min dal Tidiane ma waram ay Tidiane o hande gandumi min jiɗirɗa Dieynaba Tidiane min jiɗirɗa Dieynaba machallah Mariata min simi haali gonga tan min mi yiɗani hay goto sinno Dieynaba min kay hande mbaɗa kam confirmé mais Dieynaba ñande fof ñande ar akkam daane pourquoi pour affaire on neɗɗo mo ala hay dara aɗa rewa kanko a dacca gorko ma ga aɗa rewa e worɓe ɓeɗe naata ɓeɗe jalta pour anmi haaluma gonga noon ay Dieynaba so yiɗino Ibou ana heɓta hen saabu Ibou e Dieynaba keleɓe bamde haade mawni kamɓe jaadata artir hakkille ma ganda Dieynaba ko an tan yiiɗi min tawide ko Dieynaba tan mi yiiɗi wadde gasi jam ñaan tan ça va ɗon tampere celle yan kam gonɗa e dow mo waɗama yeel nde cikanam ni ka ɗalli aɗa selli kam ça va bien mawɗum ni ni mbaɗɗa ayi mi jaltunoɗo janama koto nday kekayr toon gummi kono aɗa andi koddeyel ma ngel kam ka kangdinɗo ɗum ɓuuri hande lewru nana rewe yam montre ɗum de coodanɗum moom mbimi rewɗon addana bonni o ɗum mi rokki tan yanema en kam neɗɗo wiyata kam ko tanum nehi ɗum kono mo bamum nehi ala nehi koɗo maɗo tan jebini to woni est ce que wonani suudu makko to woni to no amnatore kam ama jam ɓe celle ama e jam wallahi ɓe celle ɓe jam machallah jam tan nde kadi koni mbadda ayi allah ade ñani a jooɗaki to goppuɗa hoore ka jardinɗo ɗum hande e Saint Valentin o rouge noir mi ngabboy dara mi ƴeewa acca so mbiɗa ƴeewa ɗum mi totta ɗum montre mum fo mi keñir gasi Wow. Iya, nyanyi masya Allah. Ayo, kamu yang cuma untuk minjam. Anda kamu anak di kamu kau lah, nyasir fini. Ayo, Yodi. Berbagai tuan jadi. Yodi mau. Tawa. Kalisa. Ay mi won waran haalade mais ko ay oɗo jeune fille yo yaltu boowal walla min mi luɓinma galle ma A hela dangam de. yo hel je m'en fous Est-ce que ça va? yo yaltu walla mi yaltu kala haala hew kam yiɗa ɗum de Mais on a gardé la ay sami yalti galle mon hande ma yiɗi yiide mi donka yo yaltu What say? Min wawa mo yaltinde gallo parce que avant tout komi kureji. non min mi wona koreji ma dara wadde ko min foti yaltu What says one nice explique? woto memam woto jaggam yo yaltu walla mi yaltu Mais ko wadi? No amo de adde mi mo yo yaltu bol anana Kalisa. Kalisa. Kalisa.
mbaɗon tampere mawɗo jom waɗama jam tan ni alhamdulillah harikala tanala kaw sadio en mbaɗodiri seeɗa are jam oui ça va alhamdulillah jam tan kay ça va be jam oui alhamdulillah mbaɗa ladde bon on est là-bas et puis voilà quoi ça va ladde li joni belani de c'est vrai mbaɗa tampere ça va alhamdulillah en fait kaw sadio mi yirno jewten seeɗa bismillah puisque ko saabi gartumi aɗa jeeya hen jaafoɗama puisque wonko goppunomi ɗo ne jahanmi nde à ma grande surprise wonko nanmi hen te ɗum ɗon yoɗani no way ɗum way mi nani joom suudam joom suudam nani dewgal te cikkumi noon mo suwa ummade dewgal fotani huttade dewgal konkal te mbeɗi sikki somi juumani ha joni mbeɗi jogui ɗo debbo e nder galle o kono noon somi nani mi wiyama kaw sadio ƴetti joom suudam hokki ɗum goɗɗo ko mbawmi wadde woni mi ara ha e ma puisque ko an hokkunomi te ala mukk to nanɗa mbiɗa mi woppi donc ça m'étonne hade haala ka woɗɗoyde noon so tawi wonko mbawɗa hen wat aw jarama jimi haalandema ko an a yawaki sahara mo ceerɗa o a yawaki kadi ne gorko ƴettowo joni o an jaɓiɗa ko min cikkannomi adduma ɗo hande ko caggal ko mbaɗɗa ko aɗa ari yafnade saabu ko teddugal wonna hakkude meɗen yaari no yaari ni cikkanomi garɗa hande ko yafnade e jogade nimsa eko ɓendi ko kono adduma ɗo ko aɗa jogui ɗo debbo mi haalama ɗo ko wati dewgal ko caali jogui ɗum ko calli dewgal ko sa resi debbo ko ya holtin ya ñammin ya honna ɗum kodda e mum ala hen fof ko mbaɗɗa duuɓi ɗiɗi aɗa ladde ɗum fof mi haalani so debbo ma muñandema ala probléme an itti téléphone ma soodi crédit ma noddini e numéro am mbi kam wonde Zahra a yaafima ɗum ko adi ɗum heɗo komi keɗɗinolama hanka en ko adi ɗum mi nani haaluji moɗon oɗon mbaɗa disputé oɗon dugda ɗum haajami hen ala hen ko haaju debbo e gorko kono nanɗa no foti ndu wadde a seeri Zahra a yaafima on so dañi hande gorko yo rese ñande mbiɗa noon de e ñande Zahra humanade ko hitande fawde Zahra humane e gorko min komi juulɗo poɗɗo poɗɗinoyi garɗo haɗo kemmiɗo mbiyami humi dewgal e dow dewgal an ka jawi ɗum kono noon mbiɗa haalanma ko woni yesdorade guese te ko ɗum gumminma ko woni yesdorade guese kaw sadio mbeɗa hirsuma no feewi kono joom suudam won ɗo ha joni te en plus ala to dokkumi boddade hol gonɗo seeɗe nde kaltande Zahra ceeraɗo ne juuɗi min ko o ne tawa ko minen tan gonagal sala wona min goto sago mbiya wonde ɗum du téléphone ko kamɓe fof ɓe jooɗi ko maiɗi ɗum ɗon ɓe keeɗi danama eɓe ganduma ko a noddi mbiɗa wonde a woppidani téléphone mbiɗade téléphone mais téléphone serani debbo an hasona téléphone ni an hasona téléphone an golle bonde golluɗa ɗe tan yuri cergal yaade woppo debbo duuɓi ɗiɗi nelani neldani anda kata woni hay nouvelle mo ala an ɗum tan yoni cergal ɗum séri debbo debbo dokkeɗa ko lebbi jeegom sa arani ya ñoldu walla ganna jogui ɓe gonɗa an duuɓi ɗiɗi lebbi jeegom no woɗɗodiri ɗum tan fi séri debbo kadi an aɗa yeyimi saɗa jogui noon goɗɗum ko ganduɗa ko aɗa homori ɗum mbaɗa yeeso ma kala nde garɗa mbaɗɗo en tout cas kaw sadio ko guetma mi woni ci risque gros sa yi kala ko gonɗa ma towɗo an gonɗa ka ala niiti ala ne ha ya garama tam ɗo
amiri ya bada debbo ceeraro duuɓi hande ɗiɗi aɗa aramar yemi wonde debbo ɓeɗo paaxe par la wi jir naani jeejo an ɗum ko woni an habibi yasin ko waɗa ɗo ha yasin yo yaltugal ɗo ko waɗat ɗo haydara ala ko waɗi ɗo ɗum tagma fibde yeeso ma mi fibata yeeso ko waɗa ɗo yasin yo yaltugal ɗo walla haydara goto wadde ɗo ko waɗat ɗo anani ko wima ko o ari ko pour jewde mbimami ala ari koye ƴewde ɓinga ɗum fof ko ɗum ɗon ƴettude pour yidema tan addimo ɗo goɗɗum addanimo ɗo haydara addanimo ko waɗata onon cukaɗo min koɓe gaaka walla ko holɗum ha cukaɗo min koɓe ñakkuɗo fayda oɗon jottiri rendez-vous ji ñakkude fayda ɗo ngara pour o yima jiyama affaire ñakkude fayda mi ala hende an aɗa selli mbimami ɓurma selli mbaɗa andi ko mbiyami ko an holko gonduɗa yasin ala droit wonde ɗo anani so tawi ka jiɗɗomo jaaha ɗettoyama affaire ñakkude fayda ɗi ko woni mais andanani ko wi ko mbimami ɗum ɗon zaman merde ko wi ko haali ko haajum ala hen mi waɗa ko ɗum ɗon pour ɗum ɗum ɗon mi waɗa ko ɗum ɗon ko waɗat ɗo ala hay droit goto wonde ɗo so tawi ka jiɗɗomo yagale ɓe ko ɗettoyama ha oɗon goni mawɓe buddiru baali oɗon mbaɗa ko hay goto nadi n'importe quoi oɗon totira fotno oto haaldayam oto haaldayam ɗum ko woni an ko gonduɗa mbimami ko gonɗi mbaɗa andi ɗum rendez-vous ji mon ñakkude fayda hono mbiyata rendez-vous onon jawmi wona onon fof onon fof mbimi anon an gullame dow mum ha oɗon o ganduɗa fijone o ganduɗa jalanen koma gullane ɗon tan ha wuuɗo ha ɗum ko woni yasin ala droit wonde ɗo ala droit arde ɗo so tawi ka jiɗɗoma ya galle ɗon gaddoya o wona ɗon ha mawɓe buduru baɗe ñakkuɓe fayda yo hat hande ko nanmi ko mi nanta ɗum e huno koma sa watti ko wayni nanta ko ɓuri ɗum yero mo jara sa watti ko wayni nanta ko ɓuri ɗum mi hulanima komi keftuɗama neɗo noon sa anda lamɗo maayi wiyama lamɗo nanguinama e nder leydi paama ɗum ɗon ok a nani ko kalmami ko mi pare haala kano hoɗo mi haltude hen tawi o yaltugal ɗo